بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Musidɓe julɓe tedduɓe, musidɓe amen diina e enɗam, kafuɓe ngal ɗo ɗenngal e ɗan ɗo muynam. Mi salmini on, on fof e moɗon salminaango Islam, mi wi on assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Fewndo o saa'i ɗo, Anasara on no salmina ka Masjidil Haram, ka juulirde Allah hormanteere nde Makkatal Mukarrama ɗo. En torike Allahu subhanahu wa ta'ala yo Allah jaɓan en umraaji ɗin, yo Allahu tabaraka wa ta'ala arsike en hajjuuji ɗin, yo Allahu tabaraka wa ta'ala windan kala adduɓe karamokooɓe muɗum e mawɓe muɗum e esiraaɓe muɗum e weldiɓɓe muɗum oɗo umra. Ɓe ɗo musidɓe meɗen kadi jogiiɓe ɗiɗo agence ji fii wallitagol yimɓe ɓen fii newagol hajjuuji ɗin e umraaji ɗin. Miɗen toro Allahu subhanahu wa ta'ala yo Allah sembin ɓe, yo Allah ɓeydan ɓe moƴƴere, yo Allahu yanyan ɓe feere nden wano yanyiri non fondooji maɓɓe ɗin. Haray musidɓe julɓe tedduɓe, ɗo ka suudu Allah hormanteeru, ka juulirde hormanteere ni Makkatal Mukarrama. Mi faala tun laaɓande en reedu seeɗa. Eɗon anndi nde ɗo nokkuure, nde ɗo juulirde, mo juuli ɗo darnde wootere, Allahu tabaraka wa taala jaɓanii mo nden julde nde o juuli ɗon darnde makko wootere nden. O juulay kala ka o juuli e aduna Allah on darɗe 100,000 darnde, fii yo heɓu baraaji darnde wootere nde o juuli e nde ɗo juulirde hormanteere Makkatal Mukarrama. Eɗen anndi kadi oɗo umra, umra on kadi si Allah newnanii on tigi o waɗii mo, woni ka jiifa makko o itti o waɗi ko wiyetee kon azzaadu wa rahila, njooɓa on e paasi ɗin, woni ko goɗɗo waɗani mo, si tawi Allahu, woni ko goɗɗo finansani mo, si tawi Allahu tabaraka wa taala jaɓanii mo umra on, o windante baraaji fotayɗi e hajju. Ka suumayee ɗo mi faalaa wi'ude. Umratun fi ramadana ta'dilu hajjan. Eɗen anndi umra mo neɗɗo waɗi ka suumayee ɗo, o jaɓanaa baraaji on ɗon umra ino fota e baraaji hajju. Ɗum non rowtiraari on tigi, rowtiraari on tigi kaɓɓol hajju on. Eɗen geli hajju on ko farilla alal mustati'i, e dow taaganaaɗo hajjugol ngol. Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam ɓe maaki, "Man wajada zada wa rahila falam yahuj." Kala heɓuɗo ko wiyetee kon paasi ɗin, aller retour on, o heɓi ko wiyetee kon argent de poche, njooɓa on, jooni wano hôtel on walla ko on tigi ñaamata ko nga. Wonaa ko soodata marchandise yo naɓa kon de, ko yeru ko ñaamata ko nga e ko yarata kon e si o muusaama ko soodata lekki kon. Kala heɓuɗo ɗum o araari o hajji, Annabiijo sallallahu alayhi wa sallam maaki, "Falyamut yahudiyan aw nasraniyan." Haray on ɗo yo maayu ko alyahudaajo walla ko annasarankoojo. Bi maana si o maayi, o maayay wa alyahudankeejo walla o maaya wa annasarankoojo. Ɗum hiɗen anndi ko on ɗon perdi neɗɗo heɓuɗo feere argol hajja sali hajjude, wuddiri jawdi mum ndin, wuddani hoore muɗum fii heɓugol aljanna. Sabu Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam ɓe maaki, "Al-hajjul mabruru laysa lahu jazaa'un illa al-janna." Hajju si o ɗiggi, hajju si tawi o laaɓi, jawdi hajjiraandi ndin laaɓi, golle hajju ɗen reenaama, ɗe timmi, hajjiraama fii Allah, joddi mum alaa sinaa aljanna. Idan yo Allahu tabaraka wa taala newniran en wano newnirani en ɗin umra on, o newnirana en non kadi hajjuuji ɗin kadi. Jooni wasiyee ɓaawo weltanagol ɓee ɗoo musiɓɓe meɗen ka agence ji, wonɓe wallitaade ɓen fii umra on e fii hajju on. Fewndo hewtuɗen Éthiopie, Addis Ababa ka aéroport, en waɗno vidéo gooto. Wasiyiɗen wonde ittooɓe jawle fii addugol mawɓe muɗum ɓen umra walla adda ɓe hajju, haray yo ɓe wakkilo taw ɓe ñawnda mawɓe maɓɓe ɓen haa ɓe annda ɓalli ɗin selli, haa ɓe annda fewndo ɗon ɓe alaa ka muuseede, haa ɓe annda fewndo ɗon ɓe aldaa e ronkere. Ɓe fowtoo kadi moƴƴa moƴƴa wano lewru walla lebbi ɗiɗi ado ɓe fokkitude. Ɓe nafoo haa ɓe haara, ɓe ñaama lekkeele haa ɓe yeɗɗa. Wiiɗen ɗum ɗon ko wasiyara non, en seeraari kadi ka suudu Allah hormanteeru ɗo, hiɗen wasiyo on wasiye ɗon. En seeraari hiɗen wasiyo on wasiye ɗon, hara yo ɓe waɗ ɗum kadi. E wi'uɗen kadi, ko ɓuri moƴƴude si on tigi adda e mawɗo muɗum umra walla hajju, yo wakkilo o arda e maɓɓe, walla o immindina ɓe e waawuɗo wondude e maɓɓe, geɗal maɓɓe, walla esiraaɓe maɓɓe, walla wano taalibaajo maɓɓe, au moins. Hara on ɗon o waaway ɓe wallitaade, si ɓe ɓittike o wonay takko maɓɓe, si tawii ɓe majjii o ɗaɓɓitay ɓe, bal wurin hara o reenay ɓe gaa e majjugol ngol. Sabu menen men lorrike Éthiopie moƴƴa, Addis Ababa moƴƴa non, e surtout min, kono miɗo yarli, miɗo welti tawde ko yimɓe an Guinéen ɓe, Fulɓe Fuuta e Maninkaaɓe woni ko mi yangani. Men hewtu ka aéroport ton, fayda Guinéen ko woni ka vol kon fof alaa waawɗo anglais. Jooni non feccere vol on ko Guinéen. Awa kadi feccere on jamaa Guinéen ɗon kadi ko waalaynoo ɗum ɗon. Gila e 20 heures maɓɓe, ɗum woni 17 heures meɗen Lagine, haa e 11 heures maɓɓe ɗon, ɗum woni 7 heures meɗen Lagine. Jooni non jamaa on nanataa anglais. Ɓeya kadi wowlataa haala Éthiopien ɓe ɓen sinaa English. Idan ɓay non min miɗo débrouiller e haala anglais kan, yo Allah yoɓu mawɗo jannunooɗo lan on ko ɓuri e moƴƴude kan haala. Mi jinnduno ɗon haa mi mami. Koyɗe an ɗen muusi, wallahi, musiɓɓe julɓe tedduɓe. E donc haray ɗen wasiyo yo ɓe immindin geɗalɓe maɓɓe ɓen, yani hajjooɓe maɓɓe ɓen walla waɗooɓe umra maɓɓe ɓen e zuhu maharamje maɓɓe. Walla kamɓe tigi geɗalɓe ɓen ɓe arda e maɓɓe. Turi ɗen agence ji ɗin kadi, so tawii ɓe addude ga waɗooɓe umra walla waɗooɓe hajju taa ko nayeeɓe, yo ɓe ñeeñi haa ɓe évita escale on. Ko wiyetee escale transit kon. Si tawii ko escale, ko wiyetee kon temporaire, avion wal ngal ko waɗata escale kon ka aéroport, ngal waɗa ɗon 30 minutes, 40 minutes, hara passager on fof no ka nder avion, ella alaa. Kono si wonii escale transit, tawata ɓe waalay, kamɓe arooɓe ɗoo ɓen, wallahi ɓe janngaa ɓen, ɓe waawataa ɓen, ɓe wowlataa anglais, wowlataa aarabu ɓen, ɓe lorroto moƴƴa, moƴƴa, moƴƴa non. Haray nden toɓɓere ɗon ko wattangol haqqille mayre, mawɓe nayeeɓe ɓen, e sonnaaɓe ɓen, e ɓe tawata ɓen haara cellal, wakkile haa heɓa non ɓe vol ji hara ko direct ɓe arata. Wakkiloɗen haa ɓe heɓa vol ji hara ko direct ɓe arata, hara ko Jidda walla Madina. Ɗum ɗon haray mi tori. Senngo ka hajju gaa, miɗo toro e ka umra gaa, addugol mawɓe nga no moƴƴi haa hankin ka men hunti ɗo, ka Guinée ɓe fottata ɗo, kuutooji sa hewti ɗon a sikkay ko Labe walla ko Dalaba walla ko Pita wonɗa ma Mamou, a sikkay ko Timbo wonɗa ma Kankalabe ma Mombeya. Mi ari meɗen hiira ɗon yewta tun e sifo piiji. Goɗɗo wi he mawɓe ɓen argol ka umra ɗo walla ka hajju ɗo, ɗum ɗo kella. Mawɓe goo maaki, awa Oustaz Abdallah hara non on nanaari ka haala. Si on nanii ka hara on wowlaari kadi, sabu eɗon heewi jaɓaneede, eɗon heewi nunnaneede. Si on wi'ii wota mawɓe ɓen adde hajju e umra, buy ɗoftoto. Min ni ɗum le mi wowlataa ɗum, mi wurtay haala kan. E ɓe holli wonde mawɓe buy no rondii bakkaatuuji heewɗi, bonnereeji ka cukaaku, bonnereeji ka keccu, haray si ɓe arii ɗoo ɓe yuppii ɗin bakkaatuuji ɗon, no moƴƴani ɓe. Ko ɗum waɗi haray en wi'ataa wota mawɗo aru hajju, wota mawɗo aru umra. En wi'ataa wota goɗɗo addu mawɗo umra, wota goɗɗo addu nayeejo hajju. Tawde nde nokkuure ɗoo ko nokkuure fii ka on tigi ara looto e bakkaatuuji e junubaaji makko ɗin, ko waynondira e majji. Haray no haani ka mawɓe ɓen addee, no haani ka sukaaɓe ɓen ara, ko ɓuri moƴƴude non argol e nde ɗoo nokkuure ko saanga tawi on tigi no hecciɗi, imo waawi. Hara ɓanndu ndun no selli, haqqil kin no seeɓi, on tigi no mari kadi binndi fii ko gollira golle ɗen. Ɗum ɓuri labeede. Ammaa si ko mawɗo addetee, haray no haani, mawɗo on kadi no hatonjini e hafraneede bakkaatuuji mun ɗin, no hatonjini e yaafaneede, no hatonjini e hinnayee e yurmeende Allah tabaaraka wa taala. Ndii ɗoo leydi non ko ardu rahma, ko leydi yurmeende Allah nii. Ndee ɗoo nokkuure ko nokkuure nde junubaaji yaafetee, bakkaatuuji fukkotoo, haray si on tigi arii no moƴƴi, si ko nayeejo e si ko kecco. Kono haray mawɓe nayeeɓe ɓe yo waɗane guide. Maanaa yo ɓe ardu e ɓiɓɓe maɓɓe, walla ɓe arda e miññiraaɓe maɓɓe, walla ɓe arda e musiɓɓe maɓɓe siɓɓe hiɓɓuɓe, ɓe hino wallitoo ɓe, sinaa ɗum lorra kan tiiɗay, lorra kan tiiɗay, wallaahi ɓe seytinanay he adduɗo ɓe on gaa. Idan haray ko ɗum ɗoo mi faalanoo wasiyaade e ndee ɗoo ñalaande. Meɗen ka suudu, hiɗen ka suudu Allah hormanteeru, Makkatal Mukarrama. Yo Allah jaɓan en umra on, o newnana kala ɓe seenaaki ɓe seenagol. Yo Allah newnan en kadi hajjuuji ɗin. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuh.